Assalamu aleykum. Monsieur Babacar Ba, goto membre de la coordination. Oui. Goto membre de la Fédération nationale des représentants d'étudiants. Voilà. So on njii ko tagi ha kawriɗen ɗo hannde. Ko ha chaque université e nder Sénégal jooɗo haala goonga o yimɓe nana mo. Yimɓe wonɓe nder leydi Sénégal, e même ha yimɓe wonɓe caggal leydi. Sabu on njii ko ɓooyaani, le ministre de l'enseignement supérieur yalti haali. Le ministre de l'intérieur, kam ne yalti haali. Kono noon ɓeen fof ko ɓe njalti ko, e ɗum ko ɓe kaali ko fof, minen min njiyaani heen goonga. Minen noon, en tant que représentant des étudiants, min mbi il faut min njalta, min kaalana yimɓe ɓe ko hoɗum kewi. So tawi oɗon eskiti mois de novembre omo njawtuɗen, université ji ɗi fof konino en crise. Ko ɗum saabi ɗum? Question des bourses encore. Ande on saha ko wonno, laamu ngu miijimaama wonde no kala étudiant gonɗo en master 1, o wonta heɓ bourse. Minen noon, en tant que des représentants d'étudiants, en tant que nous des représentants d'étudiants, on a dit que non, ça ne passera pas, ɗum yawtata. Sabu kala étudiant gonɗo ɗo he nder o université, gonɗo toon to université ji goɗɗi e nder leydi he, question de bourse ko question nguurndam muɗum. Étudiant mbo alaa bourse waawaa janngu. Étudiant mbo alaa bourse waawaa heddo e nder université. Hini Allah beɗɗe fof ko ma sakkana baabiraaɓe muɗum junngo, baaba okkam, baaba okkam, ɗum waawaa wattin. Raison pour laquelle, raison pour laquelle, raison pour laquelle toutes les universités du Sénégal, kamen fof njalti ɓe kaɓi ɗum, haa ɗum yawtaani. À l'heure o mo ngonɗen ɗo actuellement, kala étudiant master 2 ma heɓ bourse mum. A waɗi heen ɓe nganndantaa ma ɓe keɓ bourse mumen lebbi 6, waɗi heen ɓe nganndantaa ma ɓe heɓ bourse mumen e nder lebbi 12. E ɗum noon woni no hare nde nganndantaa, c'est l'ensemble des universités qui l'ont combattu. Min tagaani heen lebbi 3, laamu Sénégal arti wi, il n'y aura plus de rappel. Min tagaani heen lebbi 3, laamu Sénégal arti wi, pour étudiant heɓa bourse, il faut winnda demande. Min tagaani heen lebbi 3, laamu Sénégal ari wi, laamu Sénégal ari wi, pour étudiant heɓa bourse, il faut heɓa une bonne moyenne. Haa jooni de o haalaani hono holɗo moyenne o fotata. O wiyaani ko 12, o wiyaani ko 13, o wiyaani ko 14. O wi ko une bonne moyenne. En tant que représentant d'étudiant, min mbi ɗum yawtata. En tant que représentant d'étudiant, minen fof min nanngondiri, min mbi ɗum yawtata. Raison pour laquelle le 2 et le 3 février, on ministre o noddi min yo min jeewtide muɗum. To nder ɗen jeewte noon ɗe min ponno waɗdu, haade min fode yaha. Ko min ponno ko yeewtir, taw kam fuɗɗinooma ɗum waɗ. Min mbi nden alaa ko min mbaɗi toon. Min ndewi laawol amen, min ngarti. Ministère yalti wi ko certains étudiants woni, ko feccere étudiant ji ngarti. Alaa de ministre. Étudiant ji Sénégal ɗi fof ngeddi on rencontre. Alaa exception. C'est toutes les universités du Sénégal. Nde min njalti ɗon, hoko min mbaɗi? Nde min njalti ɗon, hoko min mbaɗi? Min tagi en 48 heures de journée sans ticket. Min mbi étudiant ji ɗi, njehen naate restaurant ji to, ñaame, wote njoɓe. Mbo alaa kaalis, alaa ko yoɓiri ko ñaami. Mbo alaa kaalis, alaa ko yoɓiri. Min mbi étudiant ji ɗi, njehe ñaame, wote njoɓal. Gila ñande haa han, restaurant ji gonɗi e nder université ji fof uddaama. Ɗo nder université o mo min ngoni han, waɗi ɓe nganndantaa ɓee ɗo mbaala, ɓe ngalaa ko ɓe ñaami. Waɗi ɓe nganndantaa ɓee ɗo ngoni 2 jours, Allah anndi hono ɓe njawtirta. Laamu Sénégal yen tagi yitere mum, Président de la République heen tagi yitere mum, Premier ministre heen tagi yitere mum, haa jooni haalaani hay dara. Encore pire, encore pire, la date du 9, ɗo université Gaston Berger de Saint-Louis, il y a de cela 2 ans, woni duuɓi 2, étudiant waraama ɗo. Étudiant waraama ɗo. Ko ɗum tagno la date du 9, minen min mbi, en tant que syndicaliste, kono minen ne ko min yimɓe. En tant que syndicaliste, nous sommes des êtres humains. On a dit la date du 9, min mbaɗata hay dara. Min jotto en hommage de notre camarade. E étudiant ji gonɗi toon to UCAD, kamen ne min mbi, en cette date du 9, minen ne min mbaɗata hay dara. Mais noon, koye on date du 9, polisaaji natti on to nder université, ɗi lappa yimɓe, ɗi pusa udume, haa étudiant sanki heen. Yo Allah yurmo yaafo ɗum. Ɗum noon, min mboppata ɗum no yawtira ni. Min mboppata ɗum weeɓira ni. Sabu wonaa ngol fuɗɗi. À chaque fois so problème waɗi université, laamu jotto ndaara haa étudiant maaya heen, ngol doora addude réponse concrète. Mais encore ngol ɗum ɓuri bon. Sabu laamu ngu wari, laamu ngu soki. Sabu toon to université Cheikh Anta Diop, étudiant ji, kono toon représentant ji, kamen fof ɓe nanngaama, ɓe cokaama. Te e ɗo balɗe min nani wonde no ɓe ñaamaani, ɓe njaraani. Pourtant laamu ngu no seedana de. Laamu ngu haalaani hay jooni hay dara. Minen noon, en tant que des syndicalistes, en tant que représentant ji des étudiants, on va pas rester les bras croisés. Jottaaka min mbaɗaani hay dara. Cependant min mbii giiraaɓe men yo ɓe ngartu ɗo e université min njannga. Yo ɓe ngartu ɓe njooɗo ɗo e université, ɗo njanngeten, ɗo mbatten hare nde, haa keɓen ko cohluɗen ko. Ɗum noon hatta haa min mbiya laamu Sénégal, hatta haa min mbiya laamu Sénégal, président de la République, profitez les syndicalistes de l'UCAD. Il faut libérer Demba Ka. Mboppitee Demba Ka, wallahi wonaa criminel. C'est un syndicaliste, c'est un représentant étudiant. Il faut libérer Ali Faye, c'est un syndicaliste, et parmi tant d'autres. La coordination des étudiants de Saint-Louis réitère son engagement et sa disponibilité pour la paix des peuples.